onon namdotonoɓe ɗum ari ha yetti agence immobilier Thiabibi ko agence mo ceerno Bocar Kane ardi kalɗo jiɗɗo terengaji walla galleji pewɗi agence Thiabibi ari koye bandiraɓe ummuɗe kulikuli natti fayere natti agence Thiabibi laɓɓini fo saabu ari gam wallude men e hebde galleji ina ɓuuri fewirde e weɓirde fo mbiɗ min ɗon de Anne Mariste kalɗo jiɗɗamen hebde yo nottu heɗiɗo numéro aji 77 411 95 68 77 685 63 47 walla mbaɗa 77 515 62 74 tawi toon to France gonɗa a waɗat 769 03 83 78 agence Thiabibi ari gam hollude men lawol ngol. Karim. Ba. Ayimbe min gara ɗo jewten. On ko ganduɗa en mbawa haalde ɗum galle to. Wona dañino satisfaction e banggue kayitaji no yumma tottuma ɗum. Mi dañi hen satisfaction no fewi. To yi gongo o joni. Mi yi fof baba. Te aussi ɓerno mbuwi hen vraiment. Ɗum ɗon fof ko yummade ɗum. Ko battande kiram noon tagi mo haalde ɗum. Mais j'ai jamais douté de ma vie ka ɓinguelam. Hay so taw nde o haali ɗum iwri kam dow. Par ce que so neɗɗo no jeewa e banggue teŋuji no mbaɗa wojjude ni miñe aussi la même chose. So neɗɗo haalnama ɗum ɗon tan wiyata ko gonga. Mais on gardanimi gardu ɗon ko taniraɓo gardu ɗon ko nenam. Aywa so neɗɗo andi nenam ina hani somi jibini ɓinguel ƴetta tin hono ma. Caggal ɗum ɗon noon jinmi ko gona mawɗa. Jinmi ko ganda a natti wonde suka. Won ko heewi ko ganduɗa hande ko an foti daranade mi toon. Par ce que ɓinguel so yeehi ha ɓornima paɗe bammum heebi ɗum tan fotey mum cela veut dire a natti wonde cukalel. Gueɗe cukago mo mbaɗata ɗe jinmi ko dartina ɗum. Fama a natti wonde cukalel. Kaaliɗo hande entreprise o ko jambureɓe meɓe won toon holko ganduɗa. So Allah waɗi so ummima dow janggo e jaam holko gandata hen ou bien holno mbiyirta ko affaire entreprise baba ni yaranno min foti lomtadema holno mbaɗata nden e ko miijoɗa ɗum ɗo. Baba ko adi fof mi waɗate remercier
parce que résultat ji ɗi gila hade arde min gila bebe Aissa haalni kam haala ka mi ɗanotako ko goma mboɗa andi kono musino kam par ce que mi meeɗa lelade hami miijo ɗum noon ma arɗo kono alhamdulillah ha résultat o laɓɓini ɗum te ɓeydi cuusanam par ce que mi fuɗɗinomo wadde ɓerde ɗiɗi mais gila résultat o ari ha jiimi ɗum mi andi bien vrai ko an woni babam te nenam kanko woni nenam mi mboɗo yetta hen Allah goɗɗum ɗum a haali ɗum joni e haala ma hande mi natti wonde cukalel komi mawɗo kilifaɗo bitisaji ɗi mbaɗannomi fof hande ñimmi ko wona caggal am fof noon ko nenam wallanno kam hen peut être noon ko jinnoɗo kam omo hursini kam kono hande mi darima mi andi lawol mo yinnomi rewo somi continue rewde ɗum to paami ɗo moƴƴata te Aissa ko miñam ko min woni référence makko hande ko joguiɗa ko ala poɗɗo ɗum jogade janggo e jaam mo wona min wadde hande il est temps mi darno koyɗe bêtisaji ɗi gondunomi ɗi mi woppa ɗum te ala foof ka haalnanimi pour yomi won mawɗo kono hande mi faami ko kalnanoɗa kam ko kono ñinmami tan andinde ko gueɗel ko yawti ko kam yawti kono baba ko woni yeeso darani guite te ma ɓerde ma ɓuuɓe yam so Allah jaaɓi Bro, au week-end, je suis venu à pause. Quoi. Ah bon? Non, bro, tant pis trop. Ah, l'optique mais je suis venu à mais tant pis. Au week-end, je suis venu à pause. Mais grave, on a donc quoi? Boy, à 12 ans, comme à la temps, de la pause dans 30 minutes. Je vais faire la pause, mais il faut me déverser. Vas-y, chrono. Hakkunde hoodere reñere ala mo mbawmi hulli ɗum sona en tant qu'ami. Tu connais Aïcha? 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 L'ami de Yuma. Ok, meɗanima. So mi haalnima rek ma wonno jiiruɗa ɗum banggue goɗɗo walla wona nouveau e ma quoi. Ok. Mam, je suis profondément tombé amoureux d'elle. Awa famde. Dar. Oh God, Moussa. Wallahi ko min. Mon gars, les études, concentration sur le boulot. Mon moyen, ok, tu as raison. Depuis l'hospitalisation de son frère dans mon clinique, jusqu'à présent, je suis kanko mbadindi image mako boji di werno yasam ni ronki yo uwe nder ngalam jamma mo lelimi kala mbimami de yow so mi haalnima ko wonani am min oto mi dañ ko jilloromi quoi mamour mi yiɗa huccidde ma mboɗa haalamma ko gonɗa ala yam kala jamma mo lelimi je la vois je ne comprends même pas meeɗa hebdimi an aɗa andi mi meeɗa hebdimi gila gurmi ha pulmini non joni a wonantani sénégalais ka enɗo non ce n'est pas wonde enɗo aɗa andi an aɗuminanno min mboɗo felma hen walla mboɗo darma image goɗɗo vision goɗɗo jowrume ma mais hande ko heftotono ma ho min ko ɗum hefti yam ndekete mo yeewi ɗum ɗon wonde ko yiyani walla yiɗaka mais j'espère que a dañi occasion a haalanimo fof ha otini ha o andi quand même j'espère on discute par téléphone quoi min kala seeɗa mais wona toon woni caɗele quoi ok wona toon woni caɗele aɗa caɗele ko banggue bamako tu sais il y a une relation entre moi et son papa min e bamako professionnalisme nan ɗon ok santé o nan ɗon confidentialité ji nan ɗon mais ne teddem quoi en fait boy an ke haali fof non bamako no dañi ma confiance on gandodiri bah, c'est l'occasion pour moi t'as pas compris alan ko holum alandi no bamako ardreyam bon min vision mo yitami o wonde men nder hôpital to subitement rek bon voilà j'éclate sur sa fille Mamour je ne comprends même pas quoi d'accord mais de toute façon la tâche elle est là
d'accord puisque Bamako dal dañé ma ko yodi al dañé ma ko yodi o ma andi bon paf il faut s'en profiter c'est que oui c'est ça regarde fide ko non mais tamit godum dum mo jara wala tampil warama oui ma apam mo ma gayal mi miya ni kadi cukalel mo jaaroɗa o mi tawi mo clinique wona laawol gotol wona laaɓi tati woni kalissa firti mo pour sinma so taw aɗa yiɗimo wat feere ndesama so taw aɗa yiɗimo mi pari pour wadde fof bon ɗum kam mi yiɗinomo ɗum haalande ko ɓooyi baba peut être mi dañano temps mo ganduɗa mboɗo wawma ɗum haalande kono kalissa somi haali e somi haalani hannde ala mo jinmi e aduna so wona kanko sino ko sagam mi wona mawɗo seeɗa mi ƴetta joom suudu mi resamo te jinnaɓe maɓɓe ko moƴƴuɓe holo e won jinnaɓe maɓɓe kanko min wiyatamo kalista tan min toñitamo kono ko Gedda o wiyete kanko tokoro makko woni ko France faami woni bamma bamma ko wiyete ko Malle Guissé Malle Guissé ira bamma ko wiyete Malle Guissé yumma ko Tidiane Yotto Sarr yumma ko ñaɗɗo noon kono ko Tidiane Yotto Sarr wiyete bamma ko wiyete Malle Guissé oɗa andimo aɗa andimo ba oɗa andi bamma awo bamma ko sehla mo feewi kono wona kalista wiyete kanko o wiyete ko Gedda tokoro makko woni ko France ko pullo ni jiddo affaire cosaan tokoro to sehil makko tokoro makko nde sehil makko ni feewi bamma ko ala caɗele mbiɗa andi jinna makko no feewi yumma ko no ñaadi noon ɗum ko kon aɗa andi ɗum aɗa andi ɗum wona wallahi mboɗo andi ɗum kay a pari pour jettude mi pari baba sa walli kam walli kam jinmi ko teddina becce ma Kalidou inchallah ngol do noon wonata la dernière fois mi haɓe ma mi haale suurde mi haale weeƴa Kalidou il est temps que ngona gorko Kalidou il est temps que teddina becce ma si baba Kalidou aduna ala ko weeɓi ɗo kala ko jiiɗa e aduna ko ma tampanɗa ɗum yettu Allah par ce que dañɗa ko babiraɗo mo ganduɗa anda so wona liggey minen min dañano ɗum ɗon minen on était parti haydara ko woni komi tawani galle ko jiiɗa ɗo hene ko fof ko min liggeni ɗum koyam donc noon sa dañi occasion baɗo noon poɗɗa ko teddinde becce ma teddina jinnaɓe ma teddina hoore ma hande woni noon la dernière fois mboɗo haalanma Kalidou mboɗo yiiɗi changer mboɗo yiiɗi jetta jikkam hay sa jettani teyam jetta jikkam kam min waɗa hen ko mbawmi baba so Allah jaaɓi te ngol ɗo lawol mi wattama décevoir inchallah kono won ko jinnomami ñagade noon baba il est temps mi dañi auto a change auto kay tottam auto ma oya mi heɓa auto kay tawde oyi ko galle tan garta ɗum Kalidou ndeɗo auto a waɗa ɗum mérité mi tottatama ndeɗo auto aɗa yirloye wuuro ngo aɗa hollira faaro sa liggima ko mbiɗa ko aɗa waɗa ɗum sa waɗi ɗum pawa ɗum e lawol auto oya ko auto ma mais en tant que mi yiyani ɗum e maɗa ko ɗiɗi fof jogan omin liggo noon baba homi waɗa mérité auto serji so ari tan fursuji mum gasata mama wadde a ñantima de ayi a jawma han tal serji so ari mi ummima e haajam fof woni koye haajuji makko tan service aji makko wadde ɗe wayi noon ɗum waɗi seeɗa a noddan sa noddano a tawata kam ɗo hoɗo wiyam noon an min mbiɗa ara gallamide noon an andi ko galle ma kono aɗa andi kay haajuji ne mbayno leydi wona aɗa selli kam no esam waɗi no ɓandu waɗi sona tampere waɗi de somi lelima ko an tan miijo toon deyno boy
kono mbeɗa andi ko woni hen nde yiɗonode kono ne heewi tampere kam ayi ɓaawa muñal fof ko alhamdulillah jeena ko ndi tan mbiyannoma ñande fof muñal te neɗɗo kadi aɗa foodano hunde taw so ari moƴƴani ma kono yettere Allah te kadi ɓiɗɗo aduna yaadantake laakara ko ni tan mbiyannoma ya muña e suudu ma dewgal ɓiɗɗo waɗano ko hen contrat a faami ɗum tan mbiyannoma ñande fof Mon bébé. An ka fat ka keɗo. Wona ɗum a yeɗani sa On? son oɗo Fatima Fatima. kogo min Fatima mi natti famdemo Togaram. tokarama e hoorema tokarama joni ko neɗɗo goɗɗo wotte am min Ko waɗi? holko waɗi min mi fini suba mi lootima ɓurdima comte mari tawi mi suudu makko mi fuggimo mi salminimo sa yino guila o salmiti kam ganduma oɗo o findani oui ça va kadi o lelde mbimi min ko an kaldani ɗo woni mbimi omo manna kam café ɗon mbayrum jam ala fof ko haalani non woto dérange am woto aɗa suudam naggam fadam less iwi jeeri fati waalo par ce que joni an Amadou aɗa heewi cokor aɗa ɗi duga ga kala ko aduna o haali elle tan min Fatima koko muftanimi gandanɗa henne ko mbaɗa ɗum ko boni ha ina wawi won ko findani tan haɗe no neɗɗo wona ñande fof tan soko fini wona à l'aise des fois a finat ɓerde ma welata anne a faman ɗum gogo accu ay min accu pewnugol ma ngol accu ménévre mo mbatta o oɗo kala jiiɗo no waddata réagil am ganda honko mufti goɗɗum ko alano e makko eyyi ko woyi anani Fatima ko gontude neɗɗo goɗɗo gogo kalden gonga an a yi hakkude amin no wano anani somi dogan mi fuggam o jippo addanami o tawmi ɗo e jooɗi o addanami café monamu café manani naggam ha o leli waɗɗumi tawi mi fuggam tan Fatima nattere cukki ha kadi hunde fof yaltin joni aɗa hiri aɗa waɗami surveillé patati patata par ce que aɗa ƴetta téléphone oto memtu téléphone am holde watta wiide oto memtu téléphone ma il faut que arrête les gens là kërëb Fatima billahi wallahi honko woni dow mum goggo ko mbimami ko kone laawol fof ma juuɗe jiitu boyo ko wino o heccani ko fenat ala e makko ko noddannomo yiɗimi ko ala e makko wona gonga par ce que jiimi ko wona gonga on ko woni dow mum soko konngol ñawi yo nanɗi cenndi te mawɗo kadi ina wona go less kurko wona go dow mawɗo ina yiya ko kurko yiyani welani noon neɗɗo yiɗa neɗɗo nodda ɗum mbiya ɗum woppu walla hoto naatu walla accu welani way min miɗa andi hakkude mon yahata hakkude mon wawa woɗɗoy koggo hakkude amin woɗɗoyanno sa yi ɗum ɗo ko saabi ɗum ko saabi gila yummiragal ngal arte galle Fatima change commentaire change no wiyete kadi change masque change démarche change dialogue change parole fof Fatima change gila yummiragal ngal wiɗo cop weyti jamma o witti o wi kam ça va o yawti gandum yummiraɗo nadde makko ru yummiraɗo on ko loowe ndofu makko yummiraɗo ko bonki ki o boni ki o wattata ɓiɗɗo ala e sago nenam no moƴƴi ko yumma tawi mbiɗan koɗo yummiragal ngal moƴƴani min dal ko mbaɗanmami ko conseil woni en tant que gorgol ma jilloyɗa goɗɗum yilloy goɗɗum o yasin so haɗi kam oɗo ko yo hakki o yasin kala nde o haɗimi ɗo ɓiɗ yo hakki ko wona ɗum ko mbiɗa andi hakkille ma o ko babam woni yen ɗum tawi kala to mbawɗa naatde tan a ɓooyata ɗon te min nene no jiiranmami ne welanimi haydara ɗum tawi kam ɗon yidde yaade mi ƴeewoya jinnaɗam Huley merde Huley o pamminana an haala bamma jamma haala bamma an mana wa kam uppude mi daƴi Huley an ɗum ko jam mbino tampini kam bamma so yinno yiidema ma ɓorne paɗe mum ara babam so yiɗino yiide mi ɓorno paɗe mum ara kono min mboɗo jogui droit andude babam min eyi Huley oto hoynan Huley tampini kam baba jamma baba ñolam Huley o pami suuro mbiɗa lori kam a hefti kam
nena ɓiɗɗo fof ne foti andude bamum ya hewde bamma yiilimama bamma yiilakima de to o meeɗa yiiladema nena min momi yiiloyomo eko wona ɗum ko nene foto baba mo kolloɗa ɗum to mi andani o pamminana o tampinam koy eyi nene ɗum fof sa yii ɗum ko ɓurde ma tan wona haydara min somi yinno yiide bamma hande wiyan mi yiiloyo bamma o pamminana o tampinam o haaltinam haala bammade anani hanni an ɗum tan tikkinma min ko anjimi min ka sikila mi yiɗa tikkanama wan kam baba ganda wala ñifta hami gen ñifta hami gen an bin an gila affaire kalido hakkuno makko e kalista gila nden ha joni haydara wiyanam holko jiɗɗa mi wima hen i woɗum haydara haalani a ruttani yam konngol ala ko mbiɗa kam han gandi ko yontanno yonti c'est vrai woni probléme ma kadi haydara kalista kam ko suko moƴƴo min kam nangirmomi tan nde Kalidou woni hôpital nde mi yi darde mo dari hoyno te ɓe mbi halama andude jiɗɗo mo tigi rigi koma gona e probléme aji ou bien gona e fitnawuji ou bien gonɗa e caɗele no woodi wallahi nden mbawata andude tigi rigi so taw oɗon ko jiɗɗo mo uppa mi yi kadi gila début à fin omon toon sahaji ni mi tawatmo toon mi wimo rutto galle mo no wi kam non elle n'a pas besoin de se reposer donc firti tan ko so taw ko gilli kadi mi yi ɗum e makko est ce que Kalidou kay mbiyanmi est ce que o pari pour jettude debbo ɗum woni caɗele holi on Kalidou ɗum kay ɗaccuɗo mi juuɗa ɗum kay komi nandiraɗo hen ha hetti banggue ɗum tagi mi ruttude ma konngol mbeɗaɗa haalnami hen ko laaɓi et puis goddum ko mi nani kadi jinnami makko kadi belani no fewi he yoro oɗon ko woni kalista ko ɓiɗɗo moƴƴo min mi ala jobde makko saabu nde Kalidou rafa nde mbeɗa wawno tampude jamma e ñalawma mbeɗa wawloya kono haydara hen mi waɗani fo ittanam kadi an a ɓooyidemo e galle he jamma e ñalawma mon ara a meeɗa yirudemo cangarte joni noon yumma ko so tawi ko golɗo so yi kam ma o nattoy c'est ça en fait guilne kalda kam ɗum ha joni ko ɗum miijoto holɗum par ce que caggal nde nanmi kadi ko nannanti tan ko nannanti ɗo firtani kadi ko noon yaari aɗa nana tan ɗo kam ko a nana tan ene nanmi ɗum nde mbi yumma ko welani jijam aussi annene kadi mboɗo anduma a ruttinta avance mettani ƴiijam de sono ɗe yiila hina tan andata holi men ƴiijam kono a ruttinta avance e so nden yonti ko sukaɓe tampata wona onon ɗum fof no miijima baba galle enen an wimin eyi tan kadi an ɓuurimi andude mbaɗa programme o juuɗe amen ko watte ko watte so taw ko watte in yumma ko so tawi ko gulɗo so yi kamo natte kam gulɗo so ariɗo am ɗo ko ɗo nguley ko waɗi galle noon wona on puɗɗima taw on jahani hay min puɗɗaki de ok mi yumum kalista minani ɓiijam mais so pama nanmi tan aɓe kaala mi anda hen ko heewi kanko de ko nder wanto eyi min mbiɗen yahde sinabon jogui
exposé ni yaha bitte mi arta eyi so ari may nan ɗam mo mbeɗen yaha mi arta kono jooɗo ndi joni papa amat wayta ko keñidde ñaade mbaɗɗa je ko bamma wima ko wonko mbaɗa yumma wonko haalimi o wi wonko kalduɗon affaire hakkunde ma e Kalidou mbiɗa aɗa yiɗi mo jamanu hannde o noon e jamanu nden o jiida nden ko jinnaɓe dokkodirta kaldata kawral sukaɓe tinta hen hay hunde hannde noon on gaddi jamanu tubakoɓe garata ɓe ɓitti binde junngo gorko ha jetta galle hen mbiya ça c'est papa ça c'est mamma somin mbi ko woni mbiya ko oɗon jinmi ko jinmi hunede an noon ka suka anda hun hen ko an aɗa yiɗi Kalidou kono minen amin gandi yumum Kalidou no fewi min kaldima sunde a jaɓani min kaldima weeje a jaɓani min noon haalam heewani no fewi mi ala hen hande mi ala hen janggo haadi noon aɗa yiɗi an min ala mo jimmi sowona an min mbawi rewde yiddema nde kono andu min kam mi ala hen aɗa wawi ummade jaaha lawol You